Ramadan, Ramadan, Shahru Ramadan Kareem. Lewru yurmende de Allah ro kiwindere mum. Ramadan Mubarak ne wadi mahot sawandane gantuji mum. Kareem. Ramadan, Ramadan, Shahru Ramadan Kareem. Lewru yurmende de Allah ro kiwindere mum. Ramadan Mubarak ne wadi mahot sawandane gantuji mum. Lewru korka nanni sandu yurmende korka ko farilama ne wadi mahot sawandane gantuji mum. Naflungani da innamal a'malu binniyat ustabaka tuji beda barajima. Shahru Ramadan itande foko lewru gi jangon be tawsora kadum. Hoto hat hore ma nyamda yarde tawa hora nela hutuda ko hore ma natina jokku dem ko todda kima ine ponna nyalaw mama nafi ma dalma wade kadama. Let's get a Cillian. خلاص سيرت أبلاي يلتقى كون أبلاي كو كرتنا مكجنون فوق غلادم دي نبيدم أبلاي ko kirtinome ko kejjinomi fof gulaɗam ndi nawi ɗum ko ngullara hol caɗele ma pourquoi mi wullara mi yi ko ngulla mi wullara an non ɗum ko yaware ko woni holko kewira ɗum sela bandiyagal Ablaye holko kewi ko kewi Ablaye min yoɓe attu birkajam mi ma doucham mi waɗa fondement yiɗata douche baraka ɗum ɗo koko renda ƴew ngal bandiyagal koko renda ƴew sen wona kadi ko koddigal hay goto natta ɗo ono holno neɗɗo horirti ni holno neɗɗo horirti chaque heure ko douche e joga korɗo joni haala ka foye rabbide andata aɓɓen nder joni o yafte yaf jarani ya fama tan no mbimammi ya ɗaccumi ɗaccumi ƴew joni heɗo ay so tawi ka kangaɗo heɗomi ƴew billahi hammadi e billahi heɗo ga heɗo ala he heɗum ga heɗomi ɗaro ma halanma e joni ɓuri rabbide haala ka joni yah fa douce et puis saralam boulajo woni saralam boulajo woni hay goto memata jawdi ma an enen koddi joni jeehe ɗum je vais régler enen koddi je vais régler ça enen dendi foof ƴew fama après demain watta ɗum lebbi tati mam réglu ɗum e jigo mi wona haaja min mam réglu ɗum eyyi joni ala caɗele fami bandiyagal ngal ɗon joni hammadi nanguel wuuli min gulaɗi mi hattanani Allah an anda ɗum min gulaɗi ene jiiɓa gandam ndi tout va régler ɗum c'est moi wari qui va yimɓe gérer enen koddi ken gorum ni caɗele a ɓutti mbaɗi hon kuppi appétit lewru korko lewru moƴƴere ko lewru yurmeen ken fo woɓe lewru korko wonande enen julɓe ko adi aɗa hoora yahtaw anina ardi so ani yedditama kon korko netti sellu wona hadde hormum ñamde kamɓe yarde noon waɗi sharɗiyaji neɗɗo kamɓe fof ɗum hawre jamadde mum kam no uddiri Alseyni Diop mi anda saɗan Diop yon ko joni ko guddiri resto kes a faami ɗum ɗattam hen o waɗim ɗon mawɗo eyi mino noon janggoyam taw janggo to sono sonkere groupe goɗɗo hayde ɗum ne waɗi fayida koy ne moƴƴi ko ɗum kadi yiilotono ɓaade heɓama han alhamdulillah kadi ko wayno gallo ɗeɗo attinnoto no fewi kadi laaɓal tinnoɗa liggoɗa mbaɗa ɗum haajuma par ce que key laawol woni ke dow laawol wona ko gonɗo de charanaji ɗon ko place yimɓe ne ndewa ɗon jipporoɓe fof a fami koma tinnoɗa tan toppitɗa liggey ma ganda haaju ma ganda an woni holon ganda kadi ko nawma ɗon tinnoɗa liggoɗa gusta affaire caŋarti gueɗe sukaɓe ɗe noon fonkitta ɗum hoore ma kadi an kadi wonto tolniɗa nati woɗi cukalel a fami tinnoɗa tan kadi inchallah
tarke dal wadde tuttuɗum so yiɗi gemani wiɗum o ɓeydumani lewru korko lewru moƴƴere ko lewru yurmeen ken fo woɓe lewru korko wonande enen julɓe ko adi aɗa hoora yataw anine ardi so ani yejjitama kon korko netti selwi wona hadde hormum ñamde kamɓe yarde noon waɗi sharɗiyaji neɗɗo kala fo ɗum ɗum tan jogui ko mbaɗa haala on tinno no feewi nani haalmum ko haala no feewi kono ko mbiɗa hooran affaire ligguey min gam a majjani min ko haajam tan toppirima no woodi oɗo ligguey noon seeɗa ala ko barka woodi mami nanngoy noon ha Allah waɗi foof te mami naften hooram mi nafto e jinnaɓe mi naftoma hen kadi inchallah salahan ɗo jaɓi on mbaɗen duwa inchallah kala nde pinɗa tan wi amin kala no min juuli inchallah mamin duwani tinata no feewi mbaɗam yaha nder yo ala an kam gulal gonnoɗo bowolde koddiɗo men o kanko dar folir ko haare ɗum ko tan to comprendre kii tellement benn nit boo xamante ni man mënuma comprendre xuloo bu dul jeex dóorandi xiiroo ngar gudd ak bëccëg dama sonn wax naa et puis si koor gi la ne koor gi dafa tàng bu bëgg si boole wax da ngay sonn kii de xam naa dinaa wax ak moom waaye xam lan la lu ma si gën métti nee na ma tuwoo ma amal naa fexe fekk xaalisam waaye lu ci manti toon incha allah suma dajalaa daal naa ko jéem a avancé ne lu si des incha allah suma yàlla may jox am suñu jaam mais benn genre nit boo xamante man su ma yëgoon yii yëpp parce que alxuraan du ma dégg si kër gi kii sax dafa soof ak kanama mel na katar kew xam sax la lay muur yàlla baax na incha allah mais en tout cas yéen ngeen def attention moytu ko somdu yurmende hewndu baraj korka ko farilema ne waddima hota wondane gantuji mum naflu ganniyoɗa innamal a'malu biniyati usta bakatuji ɓeyde baraji ma shaharu ramadan hitande foko lewrugi jangon ɓe tawtoraka ɗum hoto hat hoore ma ñamde yarde tawa hora ndela hutuɗa ko